بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بندرا بجل بندرا بفتن كوب نتلمني أن نياغي ما الله يو الله جيبيني ميدن كيسال يو الله جيبيني ميدن دينك Allah jippine meden yurmede mudum do way wonde fof futan kobe e be wona futan kobe fof non gandi ko chadele de aduna o wondi fof aduna o ko hin yede rafi biado ena adda ena da ena raba o jippido e aduna o ko jundum min junudillahi ko soldatabe e soldatabe Allah ñaago Allah yalla dandu en e mabbe e rafi o danda bandiraɓe men ɗo ɓe mbawi wonde fof e rafi o kullu sheyin lahu sababun, kala hunde ne jogui sababu. Rafi so ari ne jogi sababu cellal ko Allah waɗi ɗum tagi ɗum e neɗɗo ene jogi sababu no cellal ngal renirte. Ɗum noon so tawi wonde wode ko kewi il faut ina kutoroɗa sababuji ɗi duttoɗa e Allah. Sababuji ɗi tan jonata, sababuji ɗi tan nafata, kono noon sababuji ɗi mbaɗi ƴette. So ƴettama Allah yanta e hen Allah rena en, ɗi ñaagui Allah yo Allah rena en e ellaji kalaɗi ɗi. Allah subhanahu wa taala wi en khuzu hizrakum, ndentuɗe sawiyama ya rento. Wonko ndentotoɗa, ko ndentotoɗa ko ndenaɗa haade ma yande muɗum, walla ndentoɗa haade ɗum yande e maɗa. Sa yene muɗum gañoɗa, so ɗum yene ma gañoɗa, ɗum noon wadde rento. Sallallahu alayhi wa sallam, al ilaju khayrun min al wiqayatu khayrun min al ilaji, al wiqayatu khayrun min al ilaji. Rentade ma sa ñawde ɓuri ñawa cafroɗa, ndentoɗa ma sa rafede ɓuri ɗacca ha dafeɗa nde cafroɗa. Ɗum ɗon noon ɓayri ɗeɗo fof ko aya alquran haalde e meɗen, ko hadis annabi sallallahu alayhi wa sallam haalde e meɗen. Enen haaloɓe pulaar eɗen jogui konngol, eɗen kaalngol konngol ngol ko konngol gonga no fewi, konngol hikma. Ɓe mbi ko jaam waɗi nde jaama juula. Ɗe gueɗe fof noon so nendi jaam o ko ɗum tan yiilete, ko jaam o ko ɗum darete. Allahumma kaj ko Allah woni jaam, allahumma anta assalamu wa minka assalam wa ilayka yaudu salam. Ɗum ɗon noon so tawi a dañani jaam, a sellani, a wawataɗo woƴede dépense maɗa. Sa sellani a wawa woƴede guesa ma, sa sellani a wawa woƴetede ornde maɗa, sa sellani a wawa woƴede awgo ma, sa sellani a wawa woƴede haydara, sa sellani a wawa rewde Allah. Ɗum noon cellal ko kañum woni hoore ngalu, noon halpularen mbi. Ɗum noon ko woni hoore ngalu ma a renat ɗum cellal meɗen. Ndenen cellal meɗen yo Allah wallu en e rentade, walla en sen dentima e dadde. Rafi o ari e aduna he, on nani ɗum, haalama haaltama, serata e haalede, ɓayri serani e meɗen, serata haalde. Ɗum ɗon noon rentade nde e koko waɗi e dow meɗen. Rentade nde ne jeeya hen laabde, surtout juuɗe maɗa laabde, surtout ɗo gonata ɗum. So rafi ene woodi e so woodani fof, ɗum ene ɗaɓɓira e yimɓe. Sibo an nazafatu min al iman, laaɓal koye limanagal jeeya. Allah rewat ɗum koye laaɓal.
cellal rok ene jaa ko rokko dum laabal dum non tino den no feewi dentuden rafi o rafi mo ganda kamni de seeda ana anda ada wondi hen ndaba jin suuduma ndaba biye ndaba jinnaaduma anda ko biye o wondi hen rabma anda ko jahowo la e mbedd tan kanyum wondi hen rabma dum non mo rente no feewi no feewi no feewi bitundiral kewngal kewuji meden di ustendi wala ngopendi kewuji din cuddunguji di yo cuddungu ne way wonde wiyaago cuddungu yo woppe de so e de setel dum daiman wodat kono non ko goddum ko sindro en ko wadde dente dente wadde dum najum dum don yo woppe inde jidi yo inde imbe certe jahalabi mumen ziyaraji di kanji fo yodi dartuno baabo dum en dabbira yimbe wona alay sago e mada kono en dabbira e mi marani alay sago e mada kono en dabbira fo yo dartine jumaaji di jamaaji di lamgu e hormu haali wi wonde yo jamaaji di yo yimbe dente fo haali dente non ko hen jamaaji ko hen jeya wana jamaaji tan du fijere e du fijere noko do rewete Allah e do rewete noko Allah fof ene dabba yo yimbe be cierto yimbe be cierto binden tundira e biya an awawa wopudi njuluma awawa wopudi jumama awawa wopudi jamama alay sako mara dental e dabira yo yimbe be den tundira yo dento dabbe hay goto juldu wiyata ko yo pu njulumu dum yo pude walmu dum Allah kono rentade nde ene waddi sibu enare e der fiqh juma yonti ene waddi an ada rewe nyamade de o ma nyamade o sa yihi ada huli ma o yihete o nanguma ada dagnana wasdi yade e der fiqh ada nyamli kake janane ada andi sa yihi jom nangete ton wala yihete ton nanguma sari ene dagnan ma ya wasdi yade dum fiqh yankobe ne gandi dum ella kala hunde ene jogi ko woppi ad darurat tubihul mahzurat dum don non ndentuden ha Allah hisna en se tawi dum o fatara benni hadi kawriten e koye meden kawriten e dente meden kawriten e cuddungaji men kawriten e ille meden kawriten e ziyaraji meden do ko fatara ayri fatara onon yo rente ha dum benna so dum benni mbaɗen nguuren nguurduno ɗen mbayen no mbaano ɗen ɗe ñaaga enen fof yo Allah hokku en himme hokka en wurta en e rentade e rentodirde ha dumunnaji ɗi ɓenna Allah adde meɗen jaam hokka men cellal hokka en kawra hawrude e koye meɗen e moƴƴere hokka en peewal yallah duñcan en kole ko feewani أقول أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد فيروس كو خلق الله جاء نياغي الله يلا داندو ان ديلو تاغوري تاغوري بونوري بونوري ند تاغوري بونوري ادنا يلا داندو ان هن يلا ايتان ان دوم ارت لونتين دون مو جير لونتين دون بيوال جارام بانديرا السلام عليكم